13 yuni do Evelma TV yunti kabruji men e demgal pular. To karalaga la de manyang realisation Ahmad Diop do e delor de kongul ko Abu So yunti kabruji men e demgal pular aset sapo e jetati lewru juin gudditif ko yande liberation kamene be ngarti ko ngar men gara habanno do aljuma hanki sapo e jedi de lewru juin hen himbe tato mbasi hen pitali muen to Dakar biñona kam e jigensor sapo e go neddo ko hebbe hen gañande musi en gudditat jaydel les eco be ngarti koy yewi be mbienoma cehen be mbi muden na o mo ganduda ko Ousmane Sonko sura koy galle mum barcelemi on kam dañani ha yurnade bowal so tawi non ko deji fal kam imam jara fama yantude ahmed aidara be jagga ko gila ka fen jare Bengarti e yoga e bonandeji woni e degaji ponoje duppama e labi e station totalement global galle socialiste yen be fof boma ma nyalawma hanke o de tawno jam buri hammadi e samba su jam alhaji ma juleta ki sonko tigi holleri dum ha nyalawma aljuma hanke o en kipitat jayne wolf kamene be ngarti koy namdal hono lamugo wabir wadde de maîtriser ce point hanke go in kulhuli joganodi fofa hen bubu do jani holko woni sababu en kipitat jaynde liberation be ngarti koy musiba baddo toto e sibi kotan ko o mo ganduda ko astufal hirsi ciulel yare tengel e dubi joyi no o wiya teb o janti ko suko o ko yumum ene tampini men feewi e der galle amen dum wadi sababu kirsumi ciulel ngel belen mi waawa dange ko o metti yumirado ha joni wonnen koy jaandeji men bi ngarti koy namdal Ousmane Sonko o hadama yaltude e Barcelemi ko hono non yaltunobe be ne jaggama ko to Khalife Sall e Aida Mbodj ngoni be ne sumbunobe haare gila ko boybe hande jiya kan nanaka holko woni sababu tomatam atelier yobina noma aljuma hanki taw ko lelnude e bo woni plateforme OCB ji tawateedi e projet pawtu yobbu woni pouvoir jeune toto centre culturel e gardogol Abdoulaye Diaw jodanido do projet o e tawtorgol yoga e autorité ji ko woni inspecteur de la jeunesse yantude pelle sukabe kewde tawtorama woni les pères éducateurs croix rouge éclaireur e pelle godde daranide sukabe conseil communal de la jeunesse e yoga e pelle dilloji ko faati hirjina cellal sukabe e dowlinde dum toto dispensaire mo kanella rilleji di keblama ngam tigi fuddade recensement dimas jango ngam awawde windude besngo kanel nabe ngam riwtude tigi RFI paludisme on nyagama onon kala no gudditan ton be galleji mon ngam tigi be mbawa wadde gollal mabbe no hanirta ni ha joni keddoto den ko kanel prefet o mo tintina den nangal besngo kanel nabe fotinobe ngam dabbude identiteji yoga e maji ngarti nawe resuji mon jewto don bele identiteji mon ngartani hen ko buri yawde e yaccade ha joni keddoto den ko kanel jamma aljuma hanki o legal belal yoga e galleji be baldi ko jamma ciofel e kalumam gujjo wali ko riddede en on nokku den non yetta bari en kala no evenement faandi lelnde kam alana be de tawno mo kala koko santa ko wawa addude heddi non ko be ciora e galleji batte hakillaaji ngusson do yilu de tawno o do saha ko fiidene wona gaynirten kaburuji men ko do e der wuro kanil boomaare hebino o mo ganduda ko MC Jere tuma ando o tawi o do makko mbalis ene wada les mbalis o ene duppa no be tinnata dum taw ele o to fuddima duppaade de non batena gillaaji tigi e galleji men ande tawno o do saha joni wad boniyan kaagu ene heewi yo Allah wadani ngam den non bandiraabe ko do tigi min ka deta e mun e robino mon jaandeje aset hande sappo e jeetati lewru juin to karalagal ko demanyang realisation Ahmad Diop do e delor de kongol ko Abu So woto njejjiti tigi wadde abonne e sen mon na welma